Assalamu alaikum bandiraɓe halpularen wiyoɓe mbimami bisimilla mon ɗo e nder télévision moɗon Pindi TV haade min fudda tan ko wiide oɗo mo ganduɗa heede caggal caméra ji a jarama woni Samba Diop e équipe muɗum caggal ɗum noon ko salminde mon tan wiide mon bisimilla e ɗum ko ganduɗa woni roɓɓindu Dia e Ndeeli oɗon daña ɗum subaka foof no hannirta ni e oɗon jaadi hen bandimon debbo Aissata Ndiaye e Amadou Moussa Anne Amadou bisimilla ma. Bani ba Aissata musidɓe tedduɓe jaam Allah waale moɗon noon calminama ɗo gonɗon eɗo gonirɗon kala yeɓoɓe Ayawu Pindi TV ene wayi noon Aissata hande jaani ɗi kadi garti e ko toɓɓe certuɗe ɗe ganduɗa kadi woni hen piiɓi ko joué par prolongation ko yewti koye football kono noon kadi toɓɓe certuɗe nan hen so Allah jaaɓima en gandu ɗum joni kono noon tan jayndel ɗi kam subaka fof ma haare politique culture sport e ko way noon ɗum noon en puɗɗorte tan e ndeɗo jayde wiyetede le quotidien tigi le quotidien oɗo subaka hande kañumne kam ene wayno ari koko yewti ko e gueɗe ñawoje ha tengti noon e alhaali omo ganduɗa ko Khalifa Sall gonnoɗo maire de Dakar kanko noon Khalifa Sall o noon ne wayno ko bannoɗo ɗaɓɓade nde ganduɗa nde ko gam joni wiide wonde yo kuulal guettugal mo eko yewti ko e gardigu maire de Dakar itte ha laaɓatere kono tan ene wayno nden ɗon ɗaɓɓade kay yahani hay nokku saabu kanko on ɗon maire gonnoɗo maire de Dakar o joni o jaɓanaka tigui nden ɗon ɗaɓɓande ɗum saabi noon jayde windi Khalifa éliminé de la mairie de Dakar ɗum ɗon noon ene wayno ne tawe e nder page 5 e jande witede quotidien le quotidien ko wona ɗum ko konguɗo mo ganduɗa ko Sarti Diane Dieye mo ganduɗa jeeya koye gomo witengo Arluñu Bokko kanko noon holliti wonde omo ganduɗa ko Aliou Sall tumaɗe ko witi ko e gueɗe pétrole o fotan joni ko heɗede tawi koye mbadi tuma muye ko yewti e on ɗon fannu. Le Témoin oɗo subaka hande kañumne hoore muɗum ene wayno ari ko yewti ko e gueɗe mo ganduɗa ko Khalifa Sall ha tengti e ko fate banggue ɗaɓɓade nde o wanno toon to cour suprême de Dakar ɗum ɗon noon saabima ko yewti ko e nden ɗon jayde arti e ko fate banggue e nden ɗon ñaworde ganduɗa ko yinnode ñawtudemo kanko gonnoɗo maire de Dakar noon hollitama wonde on ɗon cour jaɓananimo ko yewti on ɗon fannu riwti ɗum tigui kono tan kanko Khalifa Sall o miijaki hadde ɗon saabu yidde makko joni o ene wayno ko ruttade toon to CEDEAO ko wona ɗum ko to banggue ñawore nde koni en sifori hollitama wonde ɓeɓe ganduɗa ko hujjakinantoɓema kanko gonnoɗo maire de Dakar o holliti wonde noon ɓe kolliti mbiyen wonde koɓe jogui gueɗe tati ɗe ganduɗa ɗe ndewani e lawol caabima ha mo ganduɗa ko hoore leydi ndi Macky Sall ittimo e ko yewti ko e gardigu maire de Dakar biyeteɗo Antoine Félix Dione kañum kay ko agent judiciaire tawi noon on ɗon wonen ɗo ko laamu ngu woni l'état o holliti wonde kay oɗo décret woni ngal ɗo kuural ngal ganduɗa ngal itti Khalifa Sall e gardigu maire de Dakar ene wayno tan ɗum ɗon guuli kame jeddi potani wonde hen saabu ene laaɓi ceera. La Tribune oɗo subaka e ko fate banggue kadi kañumne ari koko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe koko wiyete corruption noon e ɗemgal pulaar woni mbuñaari ndin mbuñaari noon woni ko jayde arte ɗo subaka hande rapport gomo witengu Transparency International ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde noon ko fate banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko mbuñaari ne tawe e nder étage uji leydi men Sénégal ɗin étage uji goni assemblée nationale toon to ganduɗa ko woni gueɗe ñawoje woni justice kono ne kadi e gouvernement o hollitama noon wonde ɓe noon kala joppama peɗeli ko yewti oɗo rapport mo ganduɗa yaltin ɗum ko gomu witengu Transparency International tawi noon ngu noon goomu o woni ko e nder windere nde kala e kuuɓal jayne nde ari e ko ganduɗa ko ɗum woni toon to Casamance sappo e ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe gondi koye Salif Sadio gardiɗo mouvement MFDC kañumen tan joni o ñawa mbaɗa e dumbirdu. L'Observateur nden ɗon jayde ko jayde groupe Futurs Médias kañumne dawri hande koko fate banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe Khalifa Sall ko hen tigui nde arti ko yewti ko e ñawore walla ñawtudemo ko fate banggue ɗaɓɓade nde o wanno toon to suudu ganduɗa ndu ko suudu ñawirdu towduɗo e nder leydi men Sénégal jayde noon wi ko Khalifa Sall ha joni tan ene wayno heɓani ko fate banggue wellitare woni liberté muɗum jayde noon ene sifo holno omo ganduɗa o ko gonnoɗo ɗo hen maire de Dakar
pouvoir woni tan joni jono e juuɗe walla mbiyen e sifa grâce de Macky Sall ene tawi e page 4 et 5 e jani witende l'observateur jande ɗon arti ko fate banggue gulali kewɗi kame lukali e nder ko ganduɗa ko ɗum woni gueɗe noddirteɗe guey woni tan mbiyen ɓeɓe ganduɗa ko debbati gorkati en ko yewti ko e t-shirt woni simise o mo ganduɗa o mo Wally Seck ɓorrino Mame Gora Diazaka ina haala hen holiti wonde tan kanko tan ko baɗo ko yewti ko e plainte tawi noon o faari ɗum koye mo ganduɗa ko gamo biteɗo Emoudi Badiane ɗum ɗon noon jayde wi ɗum ɗon joni joni o holitama tan kulhuli joga e laygol ko fati banggue debbati gorkati ɗo e nder leydi men Sénégal. E joni 24 heures nani corruption 24 heures kañumne ari koko yewti ko e kulhuli walla tumamuye ko fate banggue corruption biyaɗo woni tan ndin ɗon buñari on rapport global tawi ko Transparency International kañum tan ene sifo leydi men Sénégal holno ɗum holno way e ko yewti ko e gueɗe buñari woni corruption e nder on ɗon page 12 ene wayno jayde en ara hen ko fate banggue police kono kadi e gouvernement woni laamu ngu hani e sarɗiyankoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe ko yewti ko e diineji ɗo e nder leydi men Sénégal ko noon kadi ardiɓe entreprise aji woni gollorɗe ɓeɗo kala oɗo saaha joppama peɗeli ko fati e banggue ndiɗon buñari nogas e jeenayo e nder temedere kala nde ƴettuɗa ɗo e nder leydi men Sénégal so namdama walla mbiyande namdade en jaabi ko police ene wayno tan kañum ɓuuri joni joni o wawde wadde ko yuti ko e buñari ko noon kadi nogas e jeetato e nder temedere kala kañumen kam tengtini ɓeɓe ganduɗa ko ardiɓe gollorɗe woni les chefs d' entreprise en kam ni ɓeɓe ganduɗa ko noddirteɓe les hommes d' affaires kañumen tan joni joni o ene ɓuuri kadi wawde hutare ko yuti ko e buñari nogas nayo e nder temedere kala kañumen miiji tan ko ñawoɓe kamɓe magistrat ɗi kañumen kadi ina joni joni o ɓuuri wawde tigui waɗede walla mbiyen wadde ko yuti ko e buñari ɗo e nder leydi men Sénégal sappo e joyo tawi ko yiɗɓe joni joni o nadde ko yuti ko e fonction publique kañumen kolliti kala nde jiiɗi nadde tan alay sakko ma jooɓa ko wiyete ko hono podeva jayde wiyetede critique jayde critique kewɗo subaka hande kañumne ene wayno ari koko fate banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe hono CDC pami tan ɗum ko caisse des dépôts et des consignations ɗum ɗo noon ko fate banggue passation de service des services tigui hakkude omo ganduɗa o ko Cheikh Ba e Alioune Sall miñiraɗo e mawɗo leydi ndi holitama noon wonde ko miñiraɗo tigui kañum accani mawnirade ko yewti ko e on ɗon place sport uddi tan walla mbiyen stade jayde stade kañum ari koko fati banggue gueɗe coftal balli hono no aduri arde kala subaka jayde noon ene wayno waɗi ko natal o mo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye e Wabi Kazri mo dowla Égypte pamir tan noon ne wayno ko demi final hakkude leydi Sénégal e leydi Tunisie ɗum noon latoto ko dimanche paɗo so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum ɗon noon holitama wonde ko baroɗe tan joni joni o ene poti ɓorde ɗiɗi ganduɗa ɗi ko Thile ɗe dowla Tunisie ɗum saabi noon ene wayno jayde ene arta toon e ko yewti ko e tarikh potital hakkude leydi men Sénégal e leydi Tunisie holitama noon wonde ko laabi ter tan tokosi Sénégal meeɗi folde kippu Tunisie e nder potite laabi sappo e jeenayyi Alain Giresse eɗen gandi meɗin ɗo wonde hono gardiɗo kippu ngendi leydi men Sénégal kam jogui o saaha Tunisie kanko Alain Giresse noon holiti wonde hay sinno tawi ko Sénégal woni yeeso makko ne wayno o hulani tene kadi o majnani ene waɗi toɓɓetete noon tawi ko jowaɗe firti tan ko konngudi makko ene jokkiti e nder jandi witende stade l'Afrique de l'Ouest kañum tan joni joni o jogori huccodirde e Maghreb ɗum saabi noon jayde winde oɗo saaha hande ko witi ko e demi final défense milieu attaque ɗum ɗon ko kippu leydi men Sénégal Kalidou Koulibaly Gana Gueye e omo ganduɗa ko Sadio Mané holitama noon wonde ko yimɓe tato walla mbiyen ko gueɗe tati nokku tati ganduɗa ɗi omo ganduɗa ko Aliou Cissé kay ina jogui ɗum tene kadi omo wawi tigui joni joni o fodir ɗum ɓeɓe ganduɗa ɓe ko witteɓe e Tunisie naɓe gasi haalaɓe ceer Aissatou Ndiaye ko tonguɗen e kabaruji meɗen walla mbiyen e jandeji meɗen hande oɗo subaka ko noon kay nde ɗo jayde wiyetede stade kañum uddi ɗum ko ganduɗa woni roɓɓindu jaydeli ɗi ɗo e nder télévision moɗon Pindi TV ɗum noon ko arde tan e ko wiyete gueɗe rendo walla mbiyen fait divers oɗo fait divers noon hande arata tan koko faye trafic yamba walla chanvre indien walla ɗum ko ganduɗa ko simme mo ganduɗa wona simme moƴƴo oɗon
ɗon simme katteteɗo noon ɗo e nder leydi meɗen ine woni yamba ine nanga tan e mo ganduɗa ko goto cuko gorko kañum e debbajo goɗɗo mo ganduɗa aɓe gonduno kamɓe ɗiɗo ɗum noon nde ɓe nanguete tan kamɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa goni wonɓe e banggal dik non hare dañi hakkude mabɓe nangodiral e lurodiral ha saabi tan goto e dignaɓe jungo mum heela hen ko wiyete tan ɗo e nder leydi meɗen mataw ina yimɓeɓe ine paɗa saaha foof tan ko ɓeɓe ganduɗa goni jogu faaɓe joguiɓe ko faye karangue meɗen heewi fiide walla helde juuɗe kono ngol lawol noon ko kamɓe tigui yana e dow mabɓe ha goto e mabɓe jungo muɗum heela oɗon suka noon o fawama jungo laamu fawe dow mukko jungo ko ɗo joni noon omo ganduɗa woni amo jungo mum heela o kañum ene woni banggal tan dik o jeeya koye diknaɓe kanko noon dow joni aɓene banggal safaru makko kamɓe heddiɓe noon ɓe pawama juuɗe hayni emo ganduɗa tottiɓe ɗum ko ganduɗa woni yamba o kamɓe oɗo ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo goto e mabɓe foof ko fotino kilo o yamba ina tawa e juuɗe muɗum ɗum noon kewi ko to ganduɗa to banggal gorto ɓe pawa juuɗe ɗum noon uddata hande ɗum ko ganduɗa tan woni yette roɓɓindu jayndeli meɗen ɗo e nder télévision Pindi TV ko wiide tan Amadou Moussa Anne mo gondunomi bandam gorko a jarama no fewi ko Aissata Ndiaye jaaɗuno ɗon ɗo e nder Pindi TV on jarama bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe heɗotoɓe yeeɓoɓe ɗum ko ganduɗa woni Pindi TV ha lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi